assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musidal fuladu bawo yi Allah subhanahu wa ta'ala e dula yana ba makko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam en jamini denanana la eto hoge rai zahraye tan takwan tay ko yi wis won do do polda atie ko na tan insha Allah en ngari wala ngede ha joni e golle ko wonde de do ko wala ko modde wonde do ko wala no ngade ko ni insha Allah ko abi en mo wari non adde wadde de ni dewde kon non ko mo wari wadi han ma fula do hunki ci ne ko me wadi dum non en jambina ma e kubal hanne ko adde do ko ko do jogi den on non wona mo ko do fula do inde non way ko wari do halle wakti yo wakti ay ci woni meedi han en tu sa tan le parlo le jigi ko dum non no kale ben joni ni insha Allah musdal fuladu no mi ni en den jogi hande invité e quatre meden ne 93.8 on non woni mo on woni maulana asidi shirif muhammad ali khaydar wo da do fuladu e na region mo ko da o département mo belengara ko min ko konjo tonto daru idiradu dum non maulana shirif muhammad ali khaydar e en ngandi ko ne ko mawu hande ko tinto dal mo wala ngal gara no wana fuda dum hande wana senegal tan dum non wadi mum wonde Sheikh Mohamed Ali Khaydar ko kanyum ni president fondateur de l'Institut Mozaïr International Sheikh Mohamed Ali Khaydar ko kanyum ni guide de la communauté Sheikh Mozaïr International Sheikh Mohamed Ali Khaydar ko kanyum ni PDG président directeur général ora di mutan non den do hande o dum woni dari zakhara FM 93.8 hande non makko jibinden do plateau o dum non maulana sayyid sharif muhammad ali khaydar yimmi ma bila dakar ali ha o le kima do eden nani ha di di ken kala di makko woni sarri ha burti dum non en mallon dirat fula do wo mo lam dare fula do min tabi an no yodi tan bela na bonande ne mo non wo ha wate porta ko ko non in mo wadi mo wal ko eden mo ko non radio o kala fule wo ngal ngal facilitateur facilitatrice kum mawe ndibre makko wala mawe nantu ndibre makko dum non en natcha mo makko on khalifa o mo wawa sanu ndibre fula dum men ngani na on ko mo ni sababu ko ndan no ndan mo ro hande ko maulana sayyid assalamu alaikum wa alaikum assalam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة النبوة والرسالة كوادي فوف مدسال منا مسيد الفلادو فوف خليفة بفلادو فوف غوركو يدبو شكال المولو مدسال منا مسيد الفلادو particularly équipe Zahra FM de Salmina. Bismillah. ko jigi be ko dum no way woni tan ko joodi makko on wawa en attande makko maulana sheikh muhammad ali khaydar ko hum hen e hono hen e hono mo tolli ko wayno hande ko gande jida ko ni aduna he kabbol experience e diplome ji e ngn ngi tudu no kala ni ko sheikh muhammad ali khaydar bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya min ko adi fo ko sherif mohammed ali haydara biatemi min non jinnaado am ko sherif al hasan haydara to daru hijratu département de belingara mon père ko sherif al hasan haydara yimbe fulado hewbe na ngande sherif al hasan ari senegal avant les indépendances o yidi e yimɓe mawɓe o yidi e ceerno alhaji mohamed sayid ba madina gounas o yidi e saydou diaw qui était un ancien chef canton donc ma mère c'est maymouna diaw nenam ko maymouna diaw ko
biddo Seydou Diaw donc ko e famille Diaw o jeyami hen sengo ngoda sengo non ko Mauritanie sa famille mawdo Mauritanie parce que benen si a laari Mauritanie par leji di leji leñol to babam yalti do ko ngol leñol buri fo mawnude der Mauritanie ko ngol wiite Laglan menengo ni sherifabe Laglan e ko menengo ni sherifabe mabbe dum wadi hande famille am cousin diam fof nan Mauritanie galleji am nan Mauritanie juma am nan Mauritanie no action donc neddo war hakke wede no subo hakkunde lene mun e bab mun donc Senegal e Mauritanie fof do jaarumi fof ko don cikkumi je ami 100% sedo benni min ko daru e jaratti mawnumi ko do joode babam Sherif Al-Hassan ko don jangumi Qur'ana ko don jangumi Qur'ana ha timmimne Allah am Qur'ana timmi ko don jangumi fiqhu ko don jangumi lugha ko do daru de jaratti don jaare den mi deftere biitende Alfiyat ibn Malikin e de wonno non yahi ha mi hebi hedde duubi sappo e jeedidi e njaltumi Senegal njaame aduna he e nder Afrique mi yahi Europe après mi yahi te île du Caraïbes mi yahi États-Unis Amérique pour jojjinde tan ko kalammi ko biddo am mahedi tokoso o hande on yara duubi nogase ko fawi on ko Amérique jibina donc e nder din yaadoji e comme no gander do ni darul hijrat wanno dépendre ko e Madina gonas donc be jidano école française à l'époque on watto do wadi min mi hebani yaade école française donc de gimmi mi don jami France e den mi do yara hedde duubi sappo e jeetati sappo e jeenayi ko ɗon kotirawam yo Allah yurmo mo yaafo mo Sherif Habib o wimi école goto nanɗo ko alliance française wiyete si aɗa wawi nattude ɗon jangga ɗon ɗemgal français koni nattumi école mbiyeteɗo alliance française toon noon Allah hoddiri tawmi toon ko yimɓe mawɓe gimmiɓe Jordanie gimmiɓe Irak gimmiɓe Syrie tawa ko ingénieur ɓe ou bien des médecins ɓen ko gartan pour janggugol la langue française e min kadi noon nde wonno on saaha tawi mi waɗani maitrisé ɗemgal français ngal kamɓe ɓe mbawi arab min miɗo wawi arab ɓe mbatti joɗodade e café ji he meɗen jewtida e arab meɗen kaala haala dine e ko ɗon noon kadi hakkille am ɓuɗeti e école aji keddiɗi e dine l'islam ko ɗon noon tawmi ndeke l'islam o école meɗen enen maliki jangeteɗo ga meɗen o wona on tan woni école l'islam école jiɗiɗi jeehi haɗi gonɗi joyi école gadiɗo o foof ko on woni école Ahlul Bayt on wiyete école Ja'farit après ɗo waɗi école ji nayyi ɗin ko école ji sunna eyyi koye nder ɗiɗi yewtereji noon finalement d' abord ko ɗon jangumi français alliance française hakkunde ɗon noon mbanmi diplôme mo ganduɗa ko master mi andano wiyete Pular master 2 en finance islamique eyyi ɗum ko Angleterre mammi ɗum Londres donc min mbiɗa jogui diplôme en finance premièrement deuxièmement après mi yeehi saare wiyete hende Qum to leydi Iran e toon kadi mi janggui toon mi heeɓi toon diplôme mo ganduɗa c'est un diplôme wiyete ko c'est un diplôme de hautes études des sciences islamiques mi andano perdanmi ɗum e Pular c'est un diplôme de hautes études des sciences islamiques voilà on diplôme ɓurɗo mawnude e jandeji e science ji dine l'islam on diplôme mbiɗa jogui ɗum on guila kemmi ɗum ooyi woni joni hedde les années 2000
eyi ɓuri duuɓi nogas. Après mi waɗi diplôme goɗɗo, on diplôme ko wiyete ko mukaranatul adyan wal madahib, c'est la comparaison des religions et des écoles de l'islam. Ko eɓɓidirgol école ji diine l'islam ɗi taw on tuma eɓɓidira l'islam on jaafe diineji kettiɗiɗi. Donc mi waɗi on diplôme et alhamdulillah aujourd'hui ɗo ɗo kaldanmi moɗon ɗo miɗo jogui doctorat en théologie. Ɗum woni ko ɗum ton jamiatul Mustapha, université al Mustapha, ko toon mbanmi otoro ha doctorat o. Eyi so ɗum ɓenni yaɗo mi waɗi diplôme ji goɗɗi kewɗi, kono ko ɗum ɗo ɓuri wonde muhim. Sengo wongo ngo noon diplôme ji ɗi munaji diplôme ji bindeteɗi walla ɓanteɗi e école ko diplôme ji medda, ko diplôme ji tumarankagal, ko diplôme ji jiilagol, ko diplôme ji hawrugol e yimɓe mawɓe, hetto mawɓe, hawra e tampereji. Sabu min mbiɗa andi Afrique fof no didorni, mbiɗa andi Europe, mbiɗa andi Caraïbes, île du Caraïbes fof, mbiɗa andi États-Unis. Donc aduna o fof mi yiilima ɗum, mi tampi hen. E neɗɗo noon ɓe mbi hay si a janggani han, si a yiilima tan a foti e janguɗo. Donc un peu ko ɗum ɗo woni parcours am mo. Mais pour andingol yimɓe ɓe, wonde mi janggani tan deƴƴumi, ala mi windi defte, mi windi deftere mbiyetede les vérités de la succession du prophète, gongaji lomtagol ne laaɗo meɗen Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Mi windi nden deftere, deftere nde nde muulama Sénégal, nde muulama Iran, nde muulama Liban, nde muulama France, nde muulama Canada. Donc deftere nde sakima yadda hen fof. Mi windi deftere wonde nden wiyete ko Ashura. Est ce que Ashura c'est un jour de deuil ou jour de tristesse? Nden kade ɗum woni Ashura woni sowre yamba ko mbiyeten ɗo ko tajabono. Eyi mi windi deftere wonde nden wiyete ko Zeynab l'héroïne de Karbala. Ko raɓɓide haala mi windi defte jeɗɗi. Defte ɗe kade fof ɗe pirta e français, ɗe pirta e anglais e portugais e pular e arabe. Voilà, donc ɗon ko ni programme o bonni. Donc hande si miɗo haala haala diine, wona miɗo immi tan komi ɓiɗɗo sirifaji miɗo haala haala diine, ala ko mi waɗa recherche, mi janggi, mi waɗi recherche, mi laari, mi eɓɓindiri ko janguɗen ɗo ko eko gomɗinɗen ɗo ko eko woɓɓe ɓe gomɗini ko eko woɓɓe gomɗini woɓɓe gomɗini, par ce que en mbi ko école aji joyi. Donc ko ɗum piyo eɓɓindirte kala événement mbaɗɗo e aduna he, siko mayde, siko inde boobo, siko événement waɗi, ndaara hoɗum hen école meɗen enen malikiɗ wiye hen, ndaaren hoɗum école chafiit wiye hen, école hambalit hoɗum wiye hen, ndaaren ɗipi école aji koɓe mbi ko hoɗum yaadi e qur'ana o, hoɗum yaadi e hakkil. Si ndaari en tawi ko école o haali ko ɗi yaadi e qur'ana, ɗi yaadi e hadis ji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓaaɗi, ɗi yaadi e hakkil, yani al aqle wal mantiq wal idrak, on tuma ngannden ko ɗum woni goonga. Ko ɗum waɗi min hannde mi warha huccondirde e neɗɗo mo ngannduɗa ko école gooto jangi. Min tawa mi jangi école aji jowi ɗi fof, mi yiilima, mi waɗiɗi fof maitrisé. An jannga école el gootel tan wiye kaari ko ganndo mawɗo. Si mi haali han mbiya wona noon ɗo ndewɗa he gande ko jogiɗa e dine islam o kota yillorde aduna moni joni ɗina natura sénégal ne heewi anndude omo hen ngannduɗo omo ganndo yeggima haa jooɗo ɗon onoma tottindira o wawde gannde haade tawoye haa ɗon ko ngonɗa ko o fara e liggorde walla nganndina e mbaɗɗo koto ngon ko ee majjeeɓe woni o aɓe ƴeyede yoma ganndal jogi ɗuma kalduɗo bon ko adi fof ko adi fof mi ruttanoma e histoire. Sabu min ɗi fof duuɓi ko kalnammami koye aduna he gonnomi haa année 2000. Année 2000 ngartumi Sénégal. Ko ngarmi Sénégal ko tawi ɗi woodi ko musimmi to ɓernde am to ko tampinimmi.
sabu min ko mi jibinande fulado mi yi non fulado hitande wo hitande woda waktu si on ari hano hege wada yayi ha eta o watti wiide on periode periode de soutir yimbe be kege wobbe bombe nganduno mi mawbe modjube mi yi abe ha be lo ha be mayo eta ko nyal nyal e tampereje don non mbammi pelle mi pellet go ko mami anda hodum woni o sabab didi ko mami wada solution hay simi gaynaani rek ndo bi problème jidi mi ero min kada wadde ko mbawbe ko bala donc ko he quasi fora on darme mi ji mi hono neddo hebirta leedi modjiri inter fertile ke ba ndiyam tiya do lo et chaque année les gens meurent de faim hirande o yimbe maaya nyal nyal donc hakila mo wimi o sous développement c'est un sous-développement mental et multidimensionnel sous-développement o ko majjere donc ko don pellimi wadde créer outil non woni liggorgal parce que c'est avis à liggoro e leydi leydi ni di wadde loi awa ray mal tan liggoro da no palere daw donc ko ma mbada respecter loi di leydi ni loi non loi moddo e bondo hay loi c'est ko bondo loi o taw o moddane on alundara ko mo ko a docteur loi o on tuma non yimbe be ndara hono mbatta ha on loi changer kono se loi se ba ma wede ko loi tan fere ala ko ma wade o beyi ko do wade ban mi créer ONG ONG organisation non gouvernementale voilà on ONG non ko mammi dum ko woni pour mi wasa ligade de façon informelle pelle mi ligade de façon formelle dum mammi ONG o créer ONG o ligi min ngidi foko wadde aménager des terres sur le fleuve fleuve min badi aménager terrain di woni to fudu to wiete Najaf e premayo gamingo min baddi parcelle di kewde ngaddumi encadreur be ngaddumi yimbe baawbe be gibariembe kamuruno be ngandube affaire banana ngaddumi be pour be baaw wadde encadrer projet o me bangi non père de famille di gor famille fo ok parcelle maintenant mosdahir amin adda entrande di me ngadda aussi le savoir faire yer men ngadda andube be ngandube no remeter ni be kollabe be mballabe du woni si soñama han kambe miskine be be banga 60% 40% on rutano ONG o pour ONG o wa wadde projet goddo kade donc dum ko dum mi on acte men gidi wadde deuxièmement men gaydi don rek men puddi wadde programme parce que dum gara tayni metime bernde he daro e jaratu en law ko gommi cukalel hay se a yimminoma daaro ade yaha weli gara fayda yitano nangue ngue sabu leɗɗe ɗe joni noon taw ɗum foof yoori leɗɗe ɗe coppama ala hay hunde pellimmi wadde ko wiyete reboisement woni tutgol leɗɗe wadde protection de l'environnement protéger environnement o rengol environnement meɗen o e yaya min mbaɗi alhamdulillah mosdahir touri million ji nayyi leggal nder Sénégal million ji nayyi kala jedduɗo ɗi wawi arde noddammi min jaada ha mi hollambo leɗɗe ɗe yaade mimbo ɗe foof ko mosdahir tori ɗe a faami komin gayni ɗon ko Allah waɗi ko gonmi France ko tawimiɗo wondi toon e français jo goto eɓe ɗiɗo oya wiyete ko Pierre Rabhi Pierre Rabhi c'était ko sehel am tigi wonno saabu on yahino ha wonde candidat pour wonde président France et puis nannumi toon kade neɗɗo goɗɗo ɗo wiye Thomas Granier ɓe noon kollimmi wonde e mbawa wadde formé yimɓe ɗo ɗo Sénégal tawɓe mahat galleji mbeyɗuɗi moƴƴuɗi ɓurɗi sangde ɗi galleji mbaɗirteɗi jamɗe tawa galle o maher he à 100% tawa ko matériel ji ɗo meɗen ɗo tan tawa a sodani jamɗe a sodani ciment a waɗani hay hunde ko ɗum wiyete les vote ni bien hoɗum mbanmi mi yaa Burkina Faso ko toon min guitti
yimɓe nogas e jeego min gaddi ɓe Sénégal ɗo, min ƴetti capanɗe joo suka Sénégal, min mbino ɓe mbaɓɓe formé pendant 6 mois. E nder ɗin lebbi jeego ɓe mbaɗa formé, ɓe janggina métier o ha moƴƴi, lewru o kala ɓe joɓe henno, mbaɗannoɓe ɓe formé ɓe e mbattenoɓe formé ɓe maɓɓe fof ɓe joɓe henno. cent pour cent joni noon komin gayni formation o ko kamɓe capanɗe jo sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗama formé ɓe e moi. D'accord. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et nous, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Nous avons dit que nous avons donc, nous avons formé le Japon de Djosuka, Sénégalais. Nous avons un diplôme de Mabedi. Ɓe gari ɓe mbimi mawlana joni hoɗum min mbatta, hoɗum min joɓtama, mbimɓe mi anda on on ganda kam jahe voilà ɗo ha hanɗo ɗo wonɗo mi anda horoɓe gooni capanɗe joo suka ɓe porma goto o ha waɗa waɗi qualifié e on métier ɓen jaari noon. Ɗum kadi min mbaɗirmi ɗum ko saabu wallugol leydi ndi, saabu na on sehla mbiyeteɗo Pierre Rabi, min meeɗi ñalawma goto meɗen kalda, o yimmi Sherif ñalawma goto cumu meeɗi wadde fula ɗo kam haaladake haala cumu, cumu mawɗum waɗi huɗo ko foti suma turki heewi asaman o fof colli ɗi fof nden ɗoy ɗoɗe tabayi mooladaki ɗi jooɗi to dow jooɗi ni gandano ɗi mbaɗa. Kono tawiɗi toon woodi buudayel gotel, ngel buudayel dogata yaha to farro ɓaga toon gabbel ndiyam toɓɓel ndiyam ara tan weddoro jaygol to ngel rotto kadi. Joni noon colli ɗi noddoy ngel gimmini colli jahani ngel gaddi ngel darni ngel ngel duppa kangel buudayel ngel. Colli ɗi mbimo an kam hangana walla hangaka an a wawa ñiftegol jaygol, buudayel ngel wi mi wawata, mbiɗa andi mi wawata ñifde jaygol ngol, mais j'aurais fait ma part kono noon taw mi waɗi kam ko fofmi wadde ko. Donc min kala ko liggotomi ɗo e Sénégal ko mbaɗanmi e leydi Sénégal ko fof wona wonde mi wawa ñifde cumu o, wona nde mi wawa réglude probléme Sénégal fof, kono ko mi waɗat fodde ko potmi wawde wadde ko premièrement, deuxièmement gueɗe ɗe mbammi ɗe mbaɗi fonctionné ɗe marché ɗum mbiyanmi ɗe projet modèle ɗum ko pour hollugol yimɓe ɓe que c'est possible iwawi waɗede. Saabu projet bananére mo mbanmi Nadiaf o hande sukaɓe hewɓe mbannoɓe laaɗe jaahi ɗo ha Espagne, woɓɓe garti joni liggo toon, woɓɓe pokinno ɓe gaccciyade ɓendi liggo toon. Donc ɗum foof ko hollugol yimɓe ɓe ɗo ɗo meɗen ɗo eɗe mbawi ɗo liggade guuren ɗo gurda moƴƴam tawa e ɓagani laane joloyoɗen to mayoro. Eyyi Mawlana Cheikh Mohamed Ali Khayra alwedanama sabu wayino a naati toɓɓere am tahaɗeeɗeni ɗum woni réalisation ji ɗi e nderɗi réalisation ji a haali kono noon minen minen nanako a wayi tan fala wadde daaru ijira ɗum wiɗata fa ɗum wadde eldorado eldorado ɗum woni ko ganduɗa makko mo ganduɗa so neɗɗo ali ta tawa ara ko woɗane so makke toɗo daaru ijira ɗum woni ko goleɗa ɗo joni noon minen fano fuɗɗilade ko koɗum hen e hono hen daaru ijira ɗo kaddeɗaɗo. Andi ko adi fo Yaya nelaɗo meɗen wi hubbul watani min al iman, yidgol ɗo jeeya koye imanagal billahi jeeya, ko ɗum waɗi daaro hijirata. Mi waɗi ɗon galleji ɗiɗi, galle ɗi momo mbami daaro o hay Dakar mi ala hono on, mi jogui galleji Côte d'Ivoire, Nouakchott, Guinée Bissau, Sierra Leone, Burkina Faso, ɗo Dakar mi jogui galleji, kono mi meeɗa heɓde wadde no on ni galle mo mbammi daaru o. Saabu mbammi galle o koye 10 hectares, terrain o tan ko 10 hectares ji sappo. Donc mi fewni laabi ɗi, mi fuɗɗono fewnude laabi ɗi, kono no gandirɗa ni ɓayde yimɓe meɗen ɓe gueɗe kewɗe tawɓe ɓe paamani, mbiɗa andi ko wasde famde wadde ɗum waɗi woɓɓe mbiya ala min suudu am ɗuɗo mi mataake kartawalam ngal gadde min mintake
donc tay mi wara wadde ko paala mi wadde ko non ho ana paala haala do paala wadde ko sa wadi ko mo ngi binan tege haa makko be naawa hen kambe won si mi wadi no ko paala no mi ko wadde ko mi feewnan no kallooje di fop mi yajjina di haa di jaaja kalambo mem mi galle modo mi mahanan no dum galle o haa bura weedu de galle mo jogino mi natnana be ndiyam e galle mabbe mi natnana be courant e galle mabbe be keba ngordam mojjam kono non andi boodam walla jom on si yiyaani tawa hoolaaki kono noon mi waɗanii ɓe daaru ko fonnoo waɗde feere haa tawa ɓe kooloto ɓe ngannda ko goonga sabu mi waɗii jumaa ɗo daaru mo ngannduɗaa afrique de l' ouest fof no on ni juma ala jumaa o ko 1 million de dollars mbaddumo e makko jumaa daaru o donc mi waɗii jumaa o mi waɗii galle mi waɗii galle c'est à dire galleeji ɗiɗi daaru ɗum fof ko hollugol ɓe wonde miɗo faalaa wallondirde e saare nde e région o e leydi ndi e afrique noon ɗum woodi joni ko maɓe ɗo yaya galle wa yimɓe mbiyomi hen ko liggotaa ko mali soko haani hara wayde o gatto leydi sénégal ni no hanni ɗum goruɗa ɗo ɗo casement to ɗo kollani yimmoyeɗa dakar yimmoyeɗa e région ɗiɗɗiɗiɗ yimmoyeɗa mali burkina bene joni noon hooɓen toon sabu golleeji batalindako o waɗa waɗa yimni ɗum waɗi ha yimɓe yoɗa e maɓɓe maɓe mbini ɓe ɗamini ɗum goo a gollani ga o feƴe ko goruɗa caggal leydi o way ko goonga sabu so a yii miɗo golla burkina mali en nokkuji goɗɗi ko kala ko cattinanami ɗo e leydi he au niveau administrative kala ko cattinanami tawa mi wallaka miɗo sohli wallede kono mi wallaka walla mi sattinane mi yaha to leyɗele ɓe cattinanta kam to mi waɗoya ɗum toon joni walleɓe nde koɓe famin ko laamuo ittaminoji wallama o sama projet mbaɗi walla hagar ballalta mi hokkama exemple Mousdahir international ko ONG mo ngannduɗaa ɗin e aduna lay fof Mousdahir liggi haa heɓi accord de siége e gouvernement Sénégal accord diplomatique accord mo ngannduɗaa ɗi okki Mousdahir waawde addude piiji e ndeer Sénégal tawa yoɓaani duwan duuɓi noogas miɗo adda carton ji mi adda conteneur ji tamarooje e ko ñaamete lewru korta fof mi walla leydi ndi kono jooni woni fayda duuɓi sappo mi wawata addude hay hunde par ce que ko ngandumi o ɓe mbiya majoɓa duwa e pourtant mbiɗo jogii accord de siége si a haali haɓe mbiyama no ko probléme interprétation interprétation uppa interprétation on voy aider le pays c'est tout donc aydi mi yii ɗum wawata wonde mi ɗaɓa ɗum to wawata wonde to jonnoni kam no wiɗa ne wuuɗaɗuɗoɗeniɗuɗi Mousdahir ɗi waɗa so développé kala no wawi yarude ɗi yaha alhamdulillah malgré jolɗe han les bâton dans les roues mais ɗum ko sifa bani adama wayi noon ko ɓayde nelaɗo ɓuuri piiw seydna ali ɓuuri fof ɓe ƴettama gañama mbarama kirsa andi wona no min ni wata dadde ɓe ganduɗa ko bonnoɓe donc ɗum ko normal mais aujourd'hui si en daari tigi tigi Mousdahir hande yettima e niveau mo ganduɗa meɗen jogui accord de siège diplomatique avec la Guinée Bissau meɗen jogui accord diplomatique avec la Côte d'Ivoire meɗen jogui accord diplomatique avec la Sierra Leone donc ɗe fof leyɗe mbiɗen jogui hen accord diplomatique donc kala ɗo sattiri ɗo ko satti ɗo ko ganduɗa min mbawata wadde ɗo miɗe mbawi ɗum waɗoyde toon tawa probléme ala ha joni ko afrique ta waɗana eyyi saabu si ɗum ɓenni malgré ko mi wawani addude conteneur ji mi adda tamar o mi adda hunde fof mi walla yimɓeɓe hikka par exemple Mousdahir a distribué capantati tonne maaro tawa diwdin haalaka sukkara haalaka e ɓiroɗam haalaka lait en poudre ɗum fof ko wallitagol miskiɗerɓe ete min kala ko mbaɗanmi mi watta ɗum seulement pour ma communauté
mi aɗan ta ɗum communauté amo ran ala min ko yimɓe fo mbaranammi sabu na ce qui o ɓuri e waɗde important e am min ko bani adama sabu min goo ko mi tanirawo nelaɗo e seydina Ali ɗiɗi ko mi almuɗo seydina Ali ko école makko jaltomi seydina Ali noon wi ko sifaji yimɓe ɗiɗo rangode o aduna ko ma woni ko musidɗo ma to diine walla nanduɗo e maɗa to tagode imma ahun laka fi ddin aw nadirun laka fi lhalq ko ni Imamu Ali wi donc min ko ɗum teskotomi mi teskata ko relise de diine goɗɗo mi teskata ko couleur goɗɗo mi teskata ko leñol goɗɗo voilà ko bani adama tan kala miskin bani adama mo mbawmi wallude mi wallodira e muɗum joni noon vidiomon adanima ha mbaɗa ong on ɗomin paala annde o arde fula ɗum tan wi aɗa yiiɗa basanne mbiɗanaɗa ɗumingo o hono noon haaru doole ko hono hen fuɗɗintinira makko on ong o haa ɓettiɗa hande jottiɗa ɗo saabu ɗiniyo mbiɗe jiiya kam oon nonna hen ɗi woodi ronko Sénégal famani e surtout fulado ko famani to am saabu yimɓe heɓe fulado ɓe gandi daaro ɓe gandi Cherif Alassane ɓe min gandi kono ɓe jooɗima duuɓi capannayyi ɓe jiyani a faami ɓe ganda hoɗum mbaɗannomi jolde ami goɗɗo wiyama ƴe on boom janggade walla wiyama on ko ni way walla on ko ni way tawa anda duuɓi capannayyi a yiyani mi anda ko mbaɗanmi min mbiɗa andi ko mbaɗanmi donc premièrement ko adi foof si a yii Mousdahir hande waɗi marché yaari yesso ko fayda duuɓi sappo timmuɗi mi yahanno e leyɗele arabe ɓe kowet khalijul arabia to lewru korka foof mi waɗnaɓe toon ko wiyete ramadani yat ramadani yat mi andano ɗum wiyete e pular kirɗe kirɗe lewru korka si taƴama ha gasiya yimɓe kawra e huseiniya walla kawra e jama ga jara café e ataya mi jooɗo mi yewtanaɓe e woɓɓe kadi tawa ko mawɓe ɗi jogui haajuji ɗi jogui cogli du'awuji ɗi jogui probléme ji probléme ji aduna mi wallodira e mabɓe ha Allah newna ɗum ɓen goni almuɓe am toon woɓɓe hen joni boom maayi ko ɓiɓɓe mabɓe ɓe keddiɗo ɓen ni ɗi mbayno ɓiɓɓe am ni ko ɗum waɗi noon ɓen ko ɓen darani kam balli kam ɗi nangganammi e ONG o donc pour fama mbiɗa andi ko a faala andude financement ONG o horo immi mi andinama financement o ko e almuɓɓe am immi wona noon almuɓɓe miskineɓe afrique a faami ko ɓe ɓe mbimamɓe ko ɓe si mi wiɓe mbiɗa faala wadde école Sare Kare goto ramnodanmi o wiyamɓe bisimilla mi waɗante ɗum somi noddimi mbiɗa faala wadde juma Sare Kare mi noddan goto tan wiyamɓe bisimilla hay Cherif mi waɗata donc koni yaari ha ONG o yetti hande ɗo yettiɗo hunde fo noon ko Allah jogui eyyi kono noon sababu o ko ni woniri joni noon awen tan no woowi lewru e hinaane yetti hade lew sumoye si ayi tan awa woowi wadde balle e nder yimɓe mbiɗaɓaade arti e mum o wonno ko adano continuer ji joon yani hawaɗe continuer rokkenoɗa ko ɗum kalmi ɗo joni mbimami ONG o gila duuɓi sappo ɗi hawra e cattereji e caɗɗele e caɗele administrative saabu no law si min gari no ɓayde mbeɗen jogui accord de siège mbeɗen joguino droit nattinde ɗen ñameteji koyno tamara ene ko nandi hen min gokka ɗum miskineɓe joni noon Allah hoddiri si min gaddi contenaire ji tan ɓe mbiya ko mamin joɓa duwane ko yoɓete duwane ko si a laari ɗuman tawade ɓuuri seerde contenaire o jaati ngarɗo o ko ɗum waɗi min darni addugol contenaire ji ɗi ɗi birɗin tan woni e nder programme maɗa he ɗi noon yaltingol ɗumen walla homo ko ndineji walla fade saare mbawɗa wadde ko waɗi ndi on to ma gol ɗumaji écolaji pouwir suuji boyɗi en
o ko woni hunde ci imam Allah ko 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 kala ko batta ni bo e ko hoɗe hin tadele tan ka bari wane saboda dum bidani suri da mu wallahi ma hakun tawati mu sai ni bon il faut dire que l'âme gogo il a do bi sappo tatele de puddi ko adi dum l'âme go tayde facile walla mi tigi kala be go kara kam kales kono kala kaydi ni bala mi walla wallude yimbe be ngatta mi walla yimbe be donc ko non woni no on periode non mi wadi école aji hettoda ko moja mi wadi école aji der senegal fop mi wadi jumaaji der senegal fop mi wadi boyli der do region Kolda do ko buri temedere woni mi wadi forage mi wadi jumaaji do Kolda e seraji Kolda di fop e der Kolda tam mi wadi do jumaaji didi a fami donc mi wadi juma e école mawdo Louga mi wadi juma e école Dara Djolof mi wadi jumaaji e region Kaolack to wiite Mandela Ndiase Ngondiaye to pimadi dum jumaaji e école aji Nyaahen Kafrine Velingara ton fof mi wadi dum jumaaji e école aji kono non gila situation satiga di fo jumaaji e école aji di ponno mi wadde do di Ndiari to leydeele keddiide to ko ni situation woni alamdima hakkunde am relation am e cuudi diine Sénégal est ce que yimbe be jeddi kam wala jeddaane cuudi diine Sénégal di fonno di diidori ko teddungal tan e musidal e jiidam woni hakkunde am e mabbe sabu min hande do do wonno kala suudu mawndu diine Sénégal si min mi mahan hay goro natta kam do min yahanta hoore am ha mi natta mi be ngande mi donc kambe fokade ko jam tan e teddungal e jidondiral woni hakkunde am e mabɓe ko ɗum waɗi waktu aran mi jooɗo seeɗa mi yimmo mi ɓaŋawramo mi yaha Touba mi salminoya mi juuro Khalife général o waktuji ara mi yaha Madina Gounas waktuji ara mi yaha Kaolack to ñasen ɓe to waktuji ara mi yaha to Layen ɓe to mi yaha nokkuji ɗi fof donc mi meeɗa ha hande meeɗi mi yeddude tan ko oustage on toko tan ɓe ganduɗa jomo janga Fatiha e simore waɗa kala tan wiya ko ceerno ko ɓe nde wondi he maɓɓe seeɗa jedduɓe kam ɓe don ala ko mbawmi maɓɓe ɗo e awdinde téléphone o mi yinnoma haalande wonde gila 2000 ha hikka on naafe de séminaire de formation qu'est ce que c'est hoɗum woni séminaire de formation
ɗi waɗama Kolda, waɗama Guinée Bissau, waɗama Sénégal partout, hoɗum won ɗum ko olié yimɓe jaaha nanga koncugal on jaloto ko jaade e Dakar en e hakkunde wotoji mbiya natta koñ ndi nanga koñ. Ɗum wona solution. Solution o ko gaddoɓe ɓe naɓa ɓetonɓe ko ɓe ballete no mburda. Par ce que si goɗɗo immima ɗo joni bamum jangguini ɗum Qur'ana, yaahi Fouta janggoya Qur'ana, rena Qur'ana, janggani français, arta wona ala ligge mbo wawata hebde, wawata duulade ɓangatake dal l' administration. On ko feere ala mambo hoccatugal on gammo nawa koñ Dakar. Ko ɓe noon minen musdahir min mbaɗɗange min mbaɗa ɓe formé, min puusa niveau maɓɓe o haa ɓe joggo niveau bap, après mi waɗna ɓe bourse ji ɓe jaha à l' étranger. Mi waɗi envoyé gila 2000 haa jooni ko yahata e 800 jeunes sénégalais à l' étranger pour étudier. Woyi woɓɓe hannde ɗin France c'est des doctorat, c'est des docteurs. Non, min kala mbo men mi waɗande moƴƴere ɓe sukaɓe ɓeeɗo mi ɗaɓɓata ɓom hay numéro téléphone mum, mi annda horo woni min jiyititta laaɓodiren ɗon clair. Min mi ɓaŋata jawdi almuɓe am miskineɓe Sénégal, Mali, Burkina e autre, kono mbiɗa jogui almuɓe to leyɗele arabeɓe to ko weetende ko nandi hen, ɓenɗi jogui moyen ji ɓenɗi mallammi ɓe mbaɗanan mi hadaya ɓe gokkanmi, walla mi duwanoɓe, walla mi ligganoɓe ɓe gokkanmi hunde, mi yitta ɗum mi ara mi wallodira ga e miskineɓe. Min si mi yiɗi andi fo jawdi mi ɓaŋandi mi waɗa immobile ji, mi waɗa étage ji, mi sooda auto ji, hay goto lamdata ko kam pourquoi. Par ce que ko min desitta, kono noon min ɓaydi mbiɗa andi woni haaju am ko heɓgol ridallah, ko weeli Allah e nelaɗo muɗum. Ko ɗum waɗi miɗo walla kala nde mballumi miskine cukalel haa wawi janggoyde wona intellectuel mawɗo, ɗum mi heɓa hen plaisir mawɗo. Mi hokkama exemple, il y a beaucoup de jeunes aujourd'hui qui sont en Suède, qui sont en France, ils sont tous des docteurs dans leur domaine, certains sont dans les pays du Golfe. Mais puis ko minnaɓe min jaahi soodi billet ji avion maɓɓe hokkiɓe bourse yaade maɓɓe haa ɓe janggoye toon, kono hannde mi ala hay numéro ji téléphone maɓɓe, par ce que mi waɗirani ɗum pour no ɓe joɓam ko saabu Allah e nelaɗo mum mbaɗirmi ɗum. Hakkunde am e laamu Sénégal, kono hakkunde ma e an e laamu Sénégal gore ko ni foti. Komi citoyen sénégalais, je travaille dans le droit chemin, je paye mes droits, j'essaye de faire ce que je peux faire, mais je ne suis pas quelqu'un qui est payé ni par le gouvernement ni par le privé, non, rien. Coronavirus o ko waɗi ko ko min Chérif Ali fo idi darnude dente ɗe, ɗum ko le 3 ou le 4 mars min noddi Cheikh Ta ha waɗi communiqué ji mbimi dente ɗe fo kala ɗo watte ɗo duwa holko mayel no acce ko après gouvernement o haade. Te kane min on mi soodi des tonnes et des millions et des millions de matériel, mi naɓani hôpital Fane officiellement pour wallugol hôpital ji ɗi, ɗum ko hôpital Fane et hôpital ji goɗɗi mi naɓani ɓe matériel ji. Non, wona no yarata. Par ce que min min mi balle am ɗe mbaɗanmi ɗe surtout pour mi yidde ko balle ɗe ganduɗa taw simi waɗi hunde nde han yimɓe heewɓe naftorat ɗum taw na neɗɗo goto. Simi waɗi forage ɗon yimɓeɓe bi hay kullonkoñ hay baali ɗi e beyɗi fo jara hen a faami. Simi waɗi juma julɓe bi juloya toon. Simi waɗi projet de développement chrétien musulman, tout le monde va travailler dedans. J'aime des projets comme ça. Voilà, je ne suis pas quelqu'un qui j'aime pas, je fais des midwala edji midwala imbe de façon individuelle kono ɗum ko tawala ko mbawmi rek, kono sinaɗuma min pour mi yidde ko wallugol dente
parce que wodum bari nafore non wodi ko yido reyo an ko sama hiddi ko reman yi ma ba bi ma la ko da ma bi ma la ala bi a shey ali ala bi a de ma reyo la ma ma di ma la ko ma ma di ma si mi an bo ko wana no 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 ane ti mi mi ma an da o sun ka ko ko e ko ni mi ra di ma o o ma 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 di ma di ni ta di ko ko ni mura ko ne do ha di bi e ala imma e sa ko yido be yo no ma ma ko mo fa di ni da mo wi ni de yo kayen ko ti jani yam ko wala ni dinde ko e ke ni ni ko ti jani yam ko yo mi fa ma ko bi ai si an si yam ta wi ni si yam ta wi ni ma ma ko ba ko ya ti jani ni wala wali si yam ta ala ka wali si ti jani ni ko bi se ni ha ko si ya mazhabo ko bi se ni mazhabo e tayi ko il faut nganda rawo il faut ko fulado anda ko wiite école e ko wiite tariqa madhab ko école tariqa ko confrérie ko lawol donc neddo di waawi wonde siyanke wona tijaniyanke neddo di waawi wonde tijaniyanke wona siyanke tawa problème ala neddo di waawi wonde mouride wona siyanke tawa problème ala neddo di waawi wonde kadriyanke wona siyanke tawa problème ala parce que shi'a hadani en fogolle ko golleji moddi donc si a lourondirane ndim hay problème goro min on e hoore am komi tijjani yanke et puis min mi hokkama laabi jeɗɗi muqaddam min komi muqaddam laabi jeɗɗi te kadi mi haallama hunde wotere min hitande nde jibinami daaru hijratu babam Cherif Alassane o immini almodo o windi lettre ɓangi beelo naɓani lettre o ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd Madina Gounas radiallahu anhu o wiimo mbiye ceer o wi ceerno mi heɓanama boobo gorko daaru ceerno Nelly Diom Welo wiimo yaambe a Cherif Alassane ko min arta tigi ko min innata o boobo ñande yontere nde ari ceerno mawɗo e hoore mum ari ko wari ko o wi Cherif Alassane o wi naam o wi Cherif Alassane o wi naam o wi Cherif Alassane o wi naam wimo Cherif Alassane aɗa andi an kala mbo jinnoɗa a inniri ɗum saabu ko min piɓorɗa yidde min ayniri kam afuma o ɗum woni Cherif Mouhamadou Saïd mboyo ɗum ɓenni ko ceerno Ahmadou Baro piɓorɗa yidde ayniri ceerno Ahmadou Baro mboy ɗon ɓenni ko Cheikh Tidiane piɓorɗa yidde ayniri Cheikh Tidiane mboy ɗum ɓenni ko a giɗo Cherif Mouhamadou Habib gonnoɗo Dakar o ayniri mbo ɓiɗɗo mboy hakke ko giggol ma ngol kadi tiiɗi e ceerno Ahmadou Baro a inniri ceerno Mansour Baro jaafi ɓiɗɗo maɗa o wiiɗi o wi joni Cherif Allah mbiɗa ñaaguima an kala mbiɗa ñaaguima gokkami min kadi mi innira oɗo boobo mbo ɓurmi yidde piwi aduna Allah he Cherif wiibo ko an jeeyi kono jiɗɗa o batta ceerno mboyo awa o mi wii ɗum Seydal Hadji o mi wi ɗum Seydal Hadji o mi inniri ɗum Seydal Hadji Ali min ko Seydal Hadji mbiyeteɗo ko Seydal Hadji ginnirami ko ceerno mawɗo innirimmi Seydal Hadji Ali Thiam donc kadi ɗum kadi moƴƴi ganda ɗo ɓiɓɓe Seydal Hadji Ali mawɓe ɓe foɗi gandi ɗum ɓe jiɗirimmi saabu ɗum koyno Allah yurmoɓe yaafoɓe ceerno Bachir Thiam en ceerno Ousmane Thiam en ceerno Baba Galle Thiam en ceerno Abdoulaye Thiam en ɓeɗo foof ko yiɓɓe am tigui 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 gonno tawi komi cukalel koɓe mawɓe kono ɓe min jiɗiri saabu ko ginnirami baba mabɓe ko ɗum noon ko fiɗende passage mais mais si Allah kadi o samedi janggo o an tigui watta conférence o toradio sahara ayten ane oustad Mouhamadou Sabaly ta noon min oɗo yorinta haalema yiide eyi no watte arabai sahara ayten saabu yimɓe ɗamino awa kawal arde Kolda walla Casamance walla ha arde yo noon ari tala ha haaligarde sikuma koy ko wiyhe ko yawhiɗo haali lana téléphone o ayi kono joguilamnana lamdoma mene mi ayo duso on siyankoɓe so mbi Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad min mbiyo Ali mo wii tonɗo ɗo ko an Ali haydara ko adi fo nelaɗo Allah wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ko Allah wi kala gonɗinɗo Allah kala juulɗo yo juul e nelaɗo saabu kanko Allah e hoore makko mo juula e nelaɗo ɓe gari ɓe mbi nelaɗo ha minen nde min gandi joni nomin juulirta e nelaɗo kono noon
hono min julirta e amada han nelado tawa ko julgol timmugol taw na tajgol nelado wi la tusallu alayya salatan batra wa rajule am julgol ndimarol alande ko ne remar nageri mare ke jibinta wa rajule am julgol ndimarol manam matnon yo allahumma salli ala muhammad tan kadon don mbi wa ali muhammad e besngore muhammad on ali don besngore no windirteni e ali min inde ande no windirte arabni wona goro ko prononciation o woni goro ko no windirteni wona goro donc pour yimbe be ganda ko nelado e bibbe mudum julete don yo be no ko ali be be no wonde di wayno ko mbal mbal be tam pala be to dira ko adi fo kala do mahbe juma mi larat inde jumbe julbe be fonjidi inde nelado walla fami nelado bo ganda julbe fo di kawrani jomdi jiddi jom juma o ke den inde si mi mahi juma kade mi anda o bo woni almame dan tadi mangan ni woni bo ganda o o si yen ko adi fo d'abord ko wiete haire wona haire ko nelaɗo meɗen adi fo wiide wonde to e Qur'an o bomde haala o wima ha yaya e min enen fof min ha ko e leydi he khalaqnakum min tagi on wa fiha nu'idukum ko e leydi he kadi min duttata on si o maayi yawmal qiyamati kadi si minen ɓurtina on han ko e leydi he min guittata on ko ɗum noon nelaɗo wi kala ko ɓuri teddungal e humilité mi anda humilité no wiyete pulan humilité donc nelaɗo wi ju'ilatil ardu li masjidan wa tahura hadisaji nelaɗo celluɗi ɗi lurondirani kolliri wonde gurdam nelaɗo ɗam ko wuuri ko ha o maayi o sujjani e sajjade en daldamo he dow nogo jabo en hahawmo gumno toɓɓere wiyanno ene yo jugol e mere wiya ko jugol e hayre ɗum fuɗɗiene hoɓude wona hayre donc nelaɗo se en daari e histoire o meeɗa julde siwna taw ko e leydi walla ko wayno hayre walla hunde nde ganduɗa ko naturel koye ɗum sujjete ko ɗum ɓuuri humilité hakkunde neɗɗo e jomiraɗo muɗum donc sujjugol e leydi ngol enen jaati onon sukaɓɓe o ganda kono min kala keɓɗo duuɓi am si mandirima han tawa babaji mum walla mamaji mum ɓe ɓertanno guuru ɓe gadda jarde laaɓɗo ɓe mbaɗata yeeso guuru ɗo ɓe ko ɗon ɓe cujjatno eyyi walla ɓe gadda hayre mawde nde ɓe tamorta jolɗan si ɓen juula ɓe cujja e hayre he donc wona enen e cujjaɗe leydi walla nden hayre kono noon wona hayre nde cujjanten e cujjat e leydi ndi kono tawa ko Allah cujjanɗen e leydi ndi voilà yimɓe wota cikku wonde ko cujjaten ɗo e leydi he koko leydi ndi cujjanten ala ko Allah cujjanten e leydi he wa amma noon sujjugol ko wona e leydi kala mbaɗɗo ɗum a waɗi tan ko paaliɗa saabu nelaɗo waɗano ɗum te kadi sajjaɗe nde cujjata e muɗum nde a anda hono hoɗum nde fewnira a anda si ko guuru mbabba ladde a anda hoɗum bonde fewnira voilà leydi ndi noon ko laamdi ko nelaɗo wi leydi ndi laaɓi saabu hayso a ala ndiyam han ko a tamoro a faami donc leydi kam ɗi laaɓi toujours donc sujjugol e leydi ɓuuri serde ɓuuri laaɓde joni noon tan tadi man kadi salliji muɗum on andake salliji amen o minen toujours minen goɗɗo wide yo onon muman walla on jaɓa ha salligade ɗum wona salliji woni o muman joni mo goɗum hen dowlnoɗon gomo dalilaji muɗum ɗi onon gaccalligorani minen noon komin ɗo ha hoore nde laaɓi ɗiɗi laaɓi jahe
men lobo ko yide haala ma cer cer muni sali ke men ko no ko mo ma tan ko min se dini ho mo dari mo ya ya siko la bal tabete no e sallige mi salliga hanno ko mi hanno mi wodi ta robine o mi wada shampoo e sabunde mi loro ha mi laba ontuma mi ha mi dole donc on a la bal physique dabba e sallige neddo deja bo la bani forani salligade Allah no wi an o gomdin do Allah se a felliti huccondirde e jomirawo maɗa o aɗo juula ɗi woodi no mbatta ɗe mbawa jokkodirde e makko hono mbatta fasilu loote wujuhakum jeese moɗon nde wa aydiyakum e juuɗe moɗon nde o rutti noon o wi wamsahu mawle e yoga bi ru'usikum ba on ɗon ko nahwiyankoɓe ɗi gandi ko ba'ul ba'diya wamsahu bi ru'usikum e wa arjulakum idan donc ko nelaɗo wi o alwudu'u ghaslatani wa mashatani sallige ko lotane ɗiɗi e mawlane ɗiɗi ko ɗum Allah wi ko ɗum nelaɗo wi an gara mbiyami yo min nono ko ro ɓuuri labde emi mbiya mi wuuloyoto mayel to ha mi gooɗa mi yalta tan mi juula ayo an aɗa andi ya ayuha alladina amanu ida qumtum ila salat fasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi ayo ko mashhur kala tappuɗo hayso internet a tappi ayo tan a yal a yiyat ayo o ganda ɗum o Allah anda no lotgol wiyete e ko Allah wi o loote jeese ɗe loote juuɗe ɗe hoɗum hadi mboya loote o koyɗe loote noppi ɗi loote koyɗe ɗe pourtant mo nandi mo o mo haalani on mboy loote jeese ɗe loote juuɗe ɗe maase hoore nde e teppe ɗe hoɗum waɗi mo changé mo wiyaade ɗon kadi loote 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 donc en famille han koye ngal lottake hoore lottake abada d'accord gandal gandal hen gam jafoɗa ne anndiya tan mi mawɗa gandal gandal hen gam minen kam mbaɗa ɗum ɗen jinami hen e nder jumaji ɗi onon seeɗe ɓe on darba ɗon kuɓba kuɓba o kalongo he arab gandal arab tawa mbiminanta arab walla kaltaɓo o france lanoɓe français tan gonɗon a hattaɓo e france dayna kuɓama waɗa o ɓe arab yaha jumɓeya yiɓe ɓe tellement yimɓeɓe fof nanta an ko kaltaɗon ko ko arab weɗani ɓe noon yimɓeɓe nanta ayiya mbaɗa miliyayane ɓe koye ɗuma yaɓe ɗano ko kono hoko ko nanan min ko ɗengal anga kala ɗo ɗana ana haala haala mayde no wayi ɓernde amɓe hecciddara mi hettoma ha ɓe ɗanaji jonon janngugol kuɓba o e arab ɓurto waɗango e pulan hokom ɗi goɗɗi jagina walla ɗi harmi yatta julde ko adi fof d' abord ko ganda julde nde e hutba o ko gueɗe ɗiɗi certude ko julgol juma jaate bom aɗa andi ko wiyete julgol juma koko ham wiyete conseil ministériel yontere o député ji ɗi piy kawra jooɗo ndaara probléme leydi ndi kalda hen ndaara ko ɓuuri moƴƴude leydi ndi mbaƴira noon to juma ɗo kala ñande juma o juma almame o di foti huttodirde yimɓe makko ɓe siko ɓe joolaɓe siko ɓe mandinkaɓe siko ɓe fulɓe siko ɓe jolfuɓe siko ɓe arabeɓe ɓe kalda e mabɓe e ɗemgal mabɓe ngal ɓe nanta ngal ha laaɓa ceer si julgol ngol yoni han ɓe juula e no Allah weri ni e ɗemgal arab assalamu aleykum wa rahmatullah miɗo yetta fuladu miɗo yiɗi fuladu miɗo yiɗani fuladu yarude yesso ayi min fanno maɗamdade garal maɗangal ko hoɗum woni garal maɗa goɗɗoɗo soɓa wayi ka nder folda garal maɗangal fanno miɗamda maɗamdade ko garal amgal ɗi rabɓiɗi ɗi laaɓi ceer hitande o hitande lewru kor kam yiiloto leydi ndi foof kala ɗo joguimi miskineɓe yimɓe ɓe jotodirmi mi yaaha mi wallitoɓe ɗum waɗi Dakar min cooɗi toon capantati tonne maaro fecca toon Dakar ɗo kolɗa min balla mi walla miskineɓe fodde ko mbawmi ko kono colel ɓurda yel ngel ni noon de wota cikke komi régla piw ala koko mbawmi ko mbaɗatmi ɗum addinmi ɗo janggo ɗum faɓɓi janggo ɗum naɓa tanmi weeli gala naɓanmi daaru hijratu après mi hoota dakarjoni goddaɗo ɗumami waɗante wattuno sabalingarɗe maano mbiɗeyoka en walla jabo damanma janggo jimmi jo ɗumani puɗa waɗade koldaɗo janggo si Allah jaaɓi janggo min nani saare wotere ɗi serra kolda ɗo saare nde hemno cumu ɓe cumira koɓe ñamata ko fof sumi ɓen janggo midi 30 min naɓanaɓɓe to maaro e diwlin e sukara e kala ko min mbawi pour min ballitoɓe ɗum waɗi hedde 13 heures kikiɗe o le soir
après la conférence donc ade en dara yimbe do be nganda ko be podde wallude mballen ben se dum gasi min mi benna inshallah maulana ko hatta do joni joni ko ko madam nare fi la conférence ko hen ko min le di ma telephone ngal ma ala conférence be video ko ala di min conférence ni ne me di mai ni ko non tan ko jiru da dum e ko non padan da bon ko non to donc ambe donc amodon jogi conférence odon pala mi tawe hawre min mi do pala no arde pour wallonder gole yimbe be e di fonden di wadi pellim mi arde mi tawe han mi da wasan hayre wolle itimangole tan exactement hayre wotere itimangole tan kono non ko garmi ko kade mi do welti mi wada no ha belto don kono sago amno do e hore mun e madanno condition ji moddi tawa nyande mabbe do conference bo ngarobe mbada be recevoir et dans des meilleures conditions jango non e mbada ko bawden ko kono duubi ngarodi di Allah jabi e mbada fere ha tawa do wona nokku mo nganduda kala ngardo do e mbawa dum jippinde e do teddungal e do tawa tampere ala inshallah بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم إنا نتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة وأهل بيته الذين اخترتهم على علم على العالمين اللهم لجل لنا صعوبتها وحزونتها واكفنا شرها فإنك الكافي المعافي والغالب القاهر برحمتك يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد.